Moƴƴi, Hajja, a jaaraama, jokken haa hannde. Ngolla duuɓi 3, ngolla duuɓi 4, ngolla duuɓi 5, ñalawma gooto, mburjita ɗum. Ɗum halta hakkille moƴƴo woni? Holto faamuye woɗɗi? Faamuye alaa ni. Enen fof eɗen nganndi hannde holno dañal, holno sifori. Dañal alaa hannde, holno keɓirten? Weeɓaani. Eɗen nganndi weeɓaani noon, holno dañirten joni, ngollen e nder duuɓi 2, duuɓi 3, duuɓi 4, duuɓi 5, ngaren ñalawma gooto, mbonnen ɗum, mbiyen ngonɗen koye yaarude yeeso. Holto yaarugol yeeso woni? Ko wonaa goonga. En meeɗa yaarude yeeso. Min de, so min wonno ɗanniyankooɓe ɓe, so min de, so min, kala ko ɗon nelda e galle kay, yataw ko nguura. Aha, kala ko ɗon nelda kay, onon ɗanniyankooɓe, yataw ko nguura. Sabu ɓe nganndanaa on tampere mon. Ɓe ngannditanaani on ko ngonɗon e dow mun. Ɓe njaɓanaani on. Ɓe mballaani on. Ɓe mbii ngonɗon koye hoccude kaalis o. Wallahi, so tawi wonaa ɗum ɗo woni ko mbiɗon, so tawi on neldaama kaaliseejo, on keɓi kaaliseejo, on nganndat no poɗɗon waɗde. Wallahi billahi. So nganndi ɗanniyankooɓe no keɓirta toon. So nganndi dañal maɓɓe no, ɗo ɓe tolni e dañal. So ndokkaama mbuuɗu gooto, so ɗon ñaama mo on peccan. Billahi. On mballaani. Rewɓe on mballaani. Onon heddiiɓe galleeji on mballaani. Ete hay huunde on mbaawa waɗde caggal ɗanniyankooɓe njantanen hay batte. On ndemaani keɓɗon. On piyaani tuufeeje. On kesaani huɗo. On ɗannaaki ndañɗon. On mbaɗaani atelier ji mon ndarnuɗon galleeji. Fof koye ɗanniyankooɓe, 100 galle nen ɗo mi haalan ma koye ɗanniyanke fawi. On ɗanniyanke lelaaki, o ɗaanaaki, omo dari, omo dadi, omo haɗa hoore makko, omo waɗa noon. Kala ko waɗa noon onon, kala ko golli e nder mi haalan ma duuɓi 2, duuɓi 3. Onon bonnon ɗum e nder ñalawma gooto. Mbiyon onon ngonɗon koye yaarude yeeso, mbiyon onon won ko mbaawɗon. Holko mbaawɗon? Hay batte on mbaawa. Hay dara. Holto baawal mon woni? Holto dañal mon woni? Holto mbaawka mon woni? En ngalaa maaro, mi jaɓi. Tawde mbiɗen en karmini gawri. En ngalaa nebam, mi jaɓi. En ngalaa gerte, mi jaɓi. Kono ndokke kam miɗen mbaɗa pankare. Ndokke kam miɗen mbonna. Ko ngolluɗon e nder duuɓi 2, duuɓi 3, duuɓi 4 ko nelde min, min so minen, min so ari ga min mbonna e heure gooto. Est-ce que ɗum ko ballal? Est-ce que ɗum ne waawi darnude galleeji men ɗi? Est-ce que ɗum ne waawi ñimnude en? Holto kuccuɗen? Holto paaɗen? Holto njaaƴotoɗen? Wallahi billahi, banndiraaɓe rewɓe, kala mo haalnaani on goonga, haalanta on ko fenaande. Deftere kaŋŋe noon haalanta on tan koko naftata en. Min e ma fof. Sabu eɗen nganndi no dañal tolnori. Enen fof eɗen nganndi hannde holno dañal ngal, holno ngal heɓorto. Hol caɗeele ngonduɗen. Ɗanniyankooɓe men nan ɗoon won yaaɓe duuɓi 10 ngartaani. Won waɗɓe duuɓi 5 ngartaani. Won yaaɓe duuɓi 20 ngartaani. Won saliiɓe artude sabu ngalaa no ngartiri. Ete kala ko ɓe keɓi koye men ɓe kandini. Jooni noon kala ko ɓe keɓi enen eɗen nannga ɗum eɗen mburjita. Male ɓe njogori yiitude galleeji maɓɓe ɗi. Galleeji baabiraaɓe maɓɓe ɗi. Male ɓe njogori artude. Mande ɓe njogori tawde rewɓe maɓɓe ɓe. Mande ɓe njogori arde ɓe tawa ɓesnguuji maɓɓe ɗi. Mande ɓe njogori arde ɓe njiya yummiraaɓe maɓɓe ɓe, ɓe njiya baabiraaɓe maɓɓe ɓe. Caggal oɗon keddii waɗde ko mbatton ko. Kamɓe ɓe nelde on, onon oɗon mburjita. Jooro jooro ngel ina nafa cakkiiɗo. Jooro jooro ngel ina nafa cakkiiɗo. Keɓen hakkillaaji. Keɓen hakkillaaji. En ngana jogiiɓe. Surtout enen diiwaan Kayo, sa ndaari diiwaan Kayo fof ko ɗanniyankooɓe njogii. Wona to ceɗɗo mum, wona to capato mum, wona to bambaranke mum, wona to pullo mum, wona to kasanke muɗum. Fof ko ɗanniyankoɓe jogii. Mo jiiɗa ne jogii téléphone barkiɗo ko ɗanniyanke. Mo jiiɗa ne jogii comcol barkingol ko ɗanniyanke. Mo jiiɗa ne ñaama maaro e tew ko ɗanniyanke. An holko jogiɗa? Saka subaka fof ko keɓɗa fof aɗa bonna. Min de jeetumami tan kaɗa fawndiri juɗɗe ɗe koyɗe. Mi yiyanima aɗa liggo e galle. Mi yiyanima aɗa faggo. Jiimi tan kaɗa lorite e ɗanniyankoɓe. Ko ɓe nelduma fof mi haala ma mburjita. Ɗum ko ballal. Holto ballal woni? En ballani de. Wallahi en ballani. Yo Allah hokku en noon yiide goonga. Yo Allah hokku en yiide ko nafata en, gollorɗen ko nafata en. On ɗanniyanke ya ara joni joni tan, ngara njaha salmina ɗum, itta 100 hokkuma, itta 200 hokkuma, walla itta 300. Mbiya ƴeew tan kaari. Njaami salminde mo, itti ko 200 hokki kam. O iwi ko France, o itti ko 200 hokki kam. Walla o iwi ko Amérique, o itti ko 400 hokki kam. Aɗa andi no dañiri ɗi. An aɗa jooɗi, mi haala ma holno foti balɗe ka heɓani hay mbuɗu goto. Bandiraɓe, ay ko gonɗen e muɗum ko, koko gasata yahata. Kala jedduɗo ɗum, yo jokku yiya ko jogori yiyde yeeso mum ko. Wallahi. Hande noon komi mbiyaɗo yomi haal tan, koko are am tan hande miɗa haala. Wallahi, koko jippe am tan hande wiya yomi haal, miɗa haala noon ko laaɓi. Immotako. Wona wasu, wona ha yimɓe nana, wona hay batte, ko noon tigi Allah wiri. Ko yon kalani ha laaɓa. Ko gonɗen e muɗum ko, so tawi en gaccani, watta caggal meɗen. Ɗanniyanke goto, so joom galle ummima nodda, so yumma ummima nodda, so baba ummima nodda, so bandiraɗo debbo ummima nodda, so sehilaɗo ummima nodda. Kelanɗe tati walla no foti kelanɗe, ene wawi yaltude mi haalan ma e hoore jiire. Kelanɗe tati yalta e hoore jiire, nden jiire heddo ne wuuri, wona gonga. Taw wona bonande. So ɓe njii magasin ni heewi gawri e maaro e gerte, ɓe mbaɗatno ɓe mbelda, ɓe ngannda no heɓorto. Ɓe majjani bom. Min kam mi ronki anndude ɗum kam holno ɗum sifori. So ɓe njii ɗo huunde ne heewi seeɗa tan, alaa kamɓe ɓe cikkata ko gasta ni. Ko noon, ɗum ko hakkille moƴƴo. A yii ko gasata. Neɗɗo kay nganndirta aɗa ɓeydo, ko mi heɓi bu 10 hannde, mi ñaama heen mi bu 5, janngo mi heɓi bu 10, mi ñaama heen bu 5, bu 5 kadi ɗi mbama bu 5 goɗɗi mi fawta heen, ngonɗa koye ɓamtaade. Kono a nayi ñande fof ko ɗen ɗesi bonde. Ñande fof ɗesi bonde, holko rewata heen? Mawɓe men ni kalanno hanki, eɓe mbiyanno nduɗo, mi haalanma nduɗo asat ɗi, mi haalanma nduɗo ubba. Est-ce que hannde ko noon? Nduɗo asa, nduɗo ubba ko noon? Wona noon de? Hannde ko nduɗo asa ɗiɗo ngubba wiyete. Sabu eɗen keewi. Sen keɓi gooto ina darani galle, anen hankadin ko keddi kala ko keɓɗen hannde en bonnan. Ɓeɗo keɓa njaroyo doloji, ɓeɗo keɓa mbaɗa e atuyuji, ala ko woni haaju men sona atuji, ɓeɗo keɓa ala ko woni haaju men sona sodoyde dorokaji. Ɓeɗo ala ko woni haaju mumen sona hokkoyde rewɓe janamɓe. Ɓe gacca oɗo ni maaya e galle. Walla ɓe gacca oɗo ɗanniyanke kala ko hokki ɓe mahala maɓe njaha ɓe mburjitoya. Onon ko walloɓe. On ko debbo ballo walla on ko gorko ballo? On ko banndiraaɗo debbo ballo? Ngare haa mbonnen. On ko debbo galle, mi haalan ma, ballo. Ngare haa mbonnen. O ko banndiraaɗo debbo ballo. Ngare haa mbonnen. On ko jinnaaɗo debbo ballo. Ɓe kay ngana wallooɓe. Ɓe kay hay so tawi a alda e mumen hay huunde alaa ko bonnantuma. Sabu ɓe ngoni koye bonnude aduna ma. Ɗanniiɗo o de mo yiɗi artude. Waɗani mo toon yidde makko. Waɗi mo toon ko añde koyeera. Yidde suuraare. Yidde sutura. Ko ɗum waɗi toon ɗanniyanke o. Wonaa weleede makko waɗi mo toon. Kanko mo foti walleede kanko ne. Haw arta o heɓa e nder galle makko o jooɗo.